bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV yeeɓiyankoɓe Dimat TV caggal yettude Allah ko julde rasulillah sallallahu alaihi wasallam salminde e jarnade e juurade e ñagade duwaw Allah hoddiri en hokki en fartagui artude ñalawma hande o filde koɗo galle men hande noon ko Aliou Djiby Malaɗo Kouna. Aliou Djiby Malaɗo Kouna noon ko goto e taniraɓe Demba Nayyi Deniyanke kanko on ɗon Demba Nayyi Deniyanke bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen gandi o yi aduna ko vers 15e siècle wadde enen mbawi wiide kala mbo jiidani e Sénégal tawat wona e nder Sénégal jeeyaɗa kala mbo jiidani e Fouta tawat ko wona e nder Fouta jeeyaɗa woni on ɗon mo ganduɗa ma ko kañum woni tanum oɗo hande mo joddiɗen woni Aliou Sow. Aliou Djiby Malaɗo Kouna ko noon tigui woni inde nde ɗum noon ko adi foof haade men hokkudemo konngol walla haade men artude e ko jiɗɗen ko yewtide e makko dokken mo konngol o salmodira e dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen monsieur Aliou Sow bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Ceerno Abbas Sarr a jaram wonini emen weltare e arde hande jodade ma ɗo e nder Dimat TV e dendagal wondiɓe ma e mbeɗe sikkima taw so Allah jaaɓi ko jiɗɗa ko andude am e namni ɗo joguiɗa faade am ma nan ɗum. Alhamdulillah ɗum noon e ko enen nandi ɗum so tawi enen jiiɗi nande so tawi enen jiiɗi famde haala ka woni holi gonɗo Aliou Djiby Malaɗo Kouna so tawi enen jiiɗi andude ɗum dokkatanmo ko konngol kanko tigui woni pirano en holi gonɗo Aliou Djiby Malaɗo Kouna Sow. Le grand reporter de Dimat TV a jarama konngol arte am e namnal ma ngal namneɗa holo Aliou Djiby Malaɗo Kouna Hawa machallah babam ba kalditen min kaldawo e ma komi ɓiɗɗo falde Dimat si vous voulez mbiya tulde Dimat komi ɓiɗɗo falde tulde Dimat machallah babam wiyete ko Djiby Malaɗo Kouna Hawa nenam ko Adja Penda Coumba Aissata Samb. Adja Penda Coumba Aissata Samb o woni nenam machallah koye ɓen jaltimi komi ɓiɗɗo dimannaji. est ce que sen paami wadde Aliou Djiby Sow oɗo o jeeyake nder tulde Dimat hono paamiten kanko ko ɓiɗɗo dimannaji. Aliou Djiby beela meeɗi nadde école beela Aliou Djiby meeɗi janngude Alqur'an el Karim. Alhamdulillah mi wona élève kaɓɓowo laaseji walla ɓitti kayeji faade école kono fo tabarakallahu wonno jangde ko yiddam wonko mbaɗmi hen. est ce que machallah no mbaɗirmi ɗum ni hen kadi e banggue tawi ko Qur'an o puɗɗorteɗo ni mi anda tawi kadi ko école o puɗɗortoɗo jento Qur'an jehento Qur'an bisimilla Qur'an ko min nanne ɗum hooram. Allahu akbar. aɗa andi enen ken eggo hoɗo en eggo hoɗo wona aɗan jeeri ndungu dabbude aɗan waala te min komi gaynaka gonnomi ma en gar hen so Allah jaaɓi inchallah. bon Qur'an ko min nani ɗum hooram par ce que mi dog janggoymi est ce que min mi dog jehimi janggoyde Qur'an funnague est ce que machallah mais or jippimi tawi mi nenam no surtina lacciri hirande omo moƴƴi wudere mbimi nena lo am wudere ma nde mi ara o yoro paaɗa mbimi mbeɗen ara. Allahu akbar. ƴettimi wudere nde mojimi te kadi komin groupe min gonno on était 3 personnes. Allahu akbar. kono mi wonno chef de gang o ndeysan mbimo mbeɗen ara ñande hen Dimat e leyko tufuɗe ɗiɗi waɗi tufuɗe langoɓe e tufude holɗum tufude fande cili eyyi min gari min toobi min dañani laana min mbaali ɗon e less lekki ha weeti ha fajiri yahannoɓe guese gaddi laana min tacci min ƴettoro e oto ko jayen Penda o est ce que min gacci ɗon konngol min mbiɓi so nani sukaɓe ene laatne jiyaki gandon ko minen ko funnague min payi min janggoyi. Allahu akbar machallah. min jangganno toon ko ceerno Amadou Dioum ɓogge wonno. Allahu akbar. ɓogge woyi ɓogge an a woni almudo Amadou Dioum woni ceerno Amadou Dioum ko toon janggimi Qur'an. est ce que machallah machallah machallah.
ɗum ko min waɗani ɗum hooram. Allahu akbar. Est ce que gonimi toon c'était dans les années de 76 77 78 non 76 77 78 way gartimi taw hawre wonɓe jaadunomi ɓe heen gooto sellani Allah waɗi gartirmi ɗum est ce que wuro Allahu min tan e mum o sama gartirmomo est ce que min Allah waɗi refi o fiɗimi hen kadi natti wawi ruttade caggal ɗum haqqillam woni e ɗannade est ce que kisa Allah waɗi garmi Dakar jangdam Qur'an ko ɗon haaɗi noon machallah jangdema Qur'an ko ɗon haaɗi voilà en beltima no fewi par ce que ko ɗum jar Ouais. sa wi e wonde ko an nanni hoorema alquran an nanni hoorema e duɗal amasi jum te yimɓe fof ne gandi hol gonnoɗo amasi jum wadde fit tan wonko hedde ha hoorema nde ha hande to banggue won ko alquran julɓe enen dañi enen jogui no julduɗen en jetti Allah e on to ɗon fannu banggue école o keno hoɗo egge en c' est à dire enen jeeri enen waala gonga te komi gaynako gonnomi te Allah waɗi kadi komi hakkude mawniraɓe e miñiraɓe mawniraɓe mawni jalti ɗannima sukaɓe nene lawol gara jottaki hankkadi gonmi Coumba Suudu nenam an lumbi hakkude nder mi woni hakkude nde est ce que mi woni Coumba Suudu nenam so dawi sippoyde ummade daara fayde nde ko daara min koɗno so ummima daara faade dimat sippoyde kosam ko min heddoto e galle min ko ñam ɗokson ko min ƴogantam mi rondoto panam mi yaha maaya hakkude galle e maayo ngo ça fait même pas 1 kilométre e ɗum fo waɗima analyse ji machallah mi ƴettat panam mi rondo mi ƴewgoye ndiyam mi ara mi uno est ce que mi def ñiiri cenglam beldi ala andi so ari min gotto machallah e ɗum waɗi ko mbiɗa ko holma an ɗum no waɗi Coumba Suudu nene ma jangdi école nde mi waɗani ɗum ɗo ici au Sénégal walla taw Fouta mais ne jeehimi mi j'étais parti en France en 86 mi waɗi toon formation tiɗɗo wonno ko hiddam Allahu akbar way par ce que gonnomi ko Paris 19e 48 rue de Romaine ville métro télégraphe Allahu akbar ɗo woni adresse am e nder foyer mbomi gonno o ko ɗon liggotonomi bon waɗno des profs qui venaient de donner des cours les gens qui veulent faire du cours à partir de 17h ha 19h ha heddi caggal takasan ha juulal futur min mbaɗatno cours uji est ce que ko toon koccidiɗa toon koccimi seeɗa eko kutortomi ko est ce que machallah ɓeydimi hen pusde aussi aɗa andi min komi tailleur d'accord si si quand je suis un opérateur économique en même temps d'homme d'affaires je suis un homme d'affaires moi ok gueɗe mbaɗe noon so tawi wonɓe jottodirɗa partout yimɓe ne gara e ma aɗa jottodiri e muɗumen il faut quand même ƴeewa wanne wasde darade place goto gonga mi waɗi toon ko mbaɗimi ko toon une formation vraiment très bien mi heɓandi hen diplôme aji kono kam mbeɗa hoccindo aɗa wawi hen mbeɗa wawi hen hutorade haajam machallah en même temps haɗa kaldeten ɗo ni actuellement j'ai un prof chez moi Allahu akbar te kadi aɗa jokki jangde mbeɗa jokki jangde ha joni français e anglais foof ɗum sa ari mardi bureau am a yiita kam sa ari jeudi a yiita kam je suis toujours dans la classe très bien voilà ɗum ko yettere Allah wadde firti tan ko jangde yawtata jangde yawtata kala neɗɗo tunnin fof wawi janngude tawi woni yiddima ok so tawi en gumima ɗon garen e hannde Aliou Sow kala biɗo Aliou Sow ene andiri Aliou Sow tayriyagal ɗum woni meccal ma ngal ganduɗa vraiment hannde aɗa hutoro ɗum aɗa nafi hen aɗa naftiri hen aɗa nafa hen mani jannguɗa meccal ngal holto jannguɗa meccal ngal e hol jangguinoɗa meccal ngal meccal ngal nde ummimi Fouta garmi Dakar 79 80 natimi hen e meccal ngal ɗum kadi ko min nani hooram est ce que fof ko yidde tan fof ko eyyi c' est à dire que ko andude tan wonko potimi wadde temi fadade hami waɗne manam a ummima e wonde Coumba Suudu way hankkadi alay saago aɗan lombi hakkude nde alay saago wonde ko pirtanɗa adunan ko min fewnat ɗum hooram wona mbeɗa fada hami fewne machallah seydi Sow kala hen ko mbaɗimi ko min waɗani ɗum hooram est ce que jangdam avenir am monter mon entreprise
alhamdulillahi fof caggal Allah e nulaɗo mum e ballal muɗum ko min waɗi ɗum créé. Ok, donc ngaren e meccal ngal holno janngirɗa ɗum? Meccal ngal janngimi ɗum ko garmi Dakar ko 79. 79. Mi waɗi seeɗa temps ɗo caggal ɗum nannimi hoorema e machine. Taw hawre nde garmi Dakar gondumi ɗo ko mawnam no wiye Mamadou Djiby e Ousmane imam galle amen. Mamadou woni afa galle o. Ok. Kamɓe fof ɗo tawmoɓe Dakar. Gonmi ɗo Dumunnu mbimi jiɗimi ko janngude machine ko min nawi hooram ɓemo gondunomi o ha hunde juuti Mamadou ne ñootanno wonno koye Jolfo goto ne wiye Dias Yadde wonno ko en face hôtel de député Sandaga. Allah waɗi ummimi toon o umminimi toon ɗo gonnomi ɗo o addimi ɗo woni ɗo kanko Mamadou eyi jokkimi ɗon jangdam machine yeeya hunde juuti gonimi ɗon 2 ans jangdam e bawgal machine fof ko 2 ans duuɓi ɗiɗi ko dañɗa koye machine fof koye nder duuɓi ɗi jangɗa non eyyi ko gandimi ko maccal ngal dal janggami ɗum nde koye nder 2 ans. Ok. Patron o sodnimi machine taw mbeɗa wonde sukaɓe mum e nder atelier o kono no wayni yidde ko mbaɗanmi ko o sodnimi machine o ɓaydi mi wawi o jaggat kam mbeɗa liggonomo omo yoɓami taw hawre mawnam mo gondunomo ɗon kañumne udditi atelier mum côté Ricis ga en face hôtel police hôtel cité police o uddi toon atelier o noddimi o wima ar min ballodira mbimomo eyyi kono fof ɓaydi ko heeɓa koko ɗo daña o rokkatmi liggonomo hami heɓ duwaw makko. Est ce que gondimi e makko mi ligganimomo pendant après hitande ñaguimomo yo accumi yami walloyde yo mawniraɗo o kiso o duuni kam jehimi tawtomi mawnam. Est ce que min gondi ɗon duuɓi caggal ɗum gérance o manki fewdemi mbimam entreprise sade liggini yimɓe min gandi men so lewru ma jooɓe ligguey on ɗeeɓi wasde yaade no jiɗirimi ni mbaɗimi démissionné ɗon e mawniraɗo ɗon e mawniraɗo o. Est ce que ɗum fof ko yidde an ya dañ fof yo won. Ok. mbaɗimi démissionné jooɗimi lewru gonmi toppita kayitaji am. Ok. daarimi billet am avion passeport am parimi lawol am ha paari ndewmi joftimi noddimi nenam noddumomo e mawnam imam Ousmane oɗo dewɗo e makko mbimo min komi jiɗɗo ɗannade wi ɗo paaɗa mbeɗa yiya tan mbeɗa sikki ko France dal jiɗmi yaade après man jaata jogo ko jangga jangga tan jangga an kay mataw jangga hande tan ha jangga mbima ba ha par ce que jonde ala ko yaadu woodi donc alay sago yeehe quoi. Ok. Allah waɗi le lendemain ƴettimi oto paymi aéroport jehimi Paris gonmi toon fodde ko gonmi ko toon gartimi atelier mbo kulannomi o gérance o no wayni fewani nde gartimi tawi komo uddi malheureusement. Ok, wadde uddani dow ma? Non uddani dow am. Ok. mais ne jahanmi nde kam a jertinimoɓe ɗum ɗon? eyyi min kam mi yi hen ko welanimi par ce que liggotoɓe lewru ma jooɓetaki client eɓe garta programme uji rendez-vous de fausse rendez-vous gara keɓta kake muɗumen walla ɓe ƴetta naw joɓani mbimaɓe non là moi je peux pas vivre dans ce truc là. Ok. Je me suis démissionné et puis jehimi ɗannimi gartimi tawi ko atelier o no sokki. Ok. Gartimi mbaɗimi kadi renouveler contrat o keɓtimi atelier o ɗum woni ko yahat ɗo woni super jamono couture. Machallah super jamono couture sen gari hen beele est ce que bon mbeɗa wawi wiide ko ɗum ɗo woni premier caɗele nde teskiɗa beele hakkude nde yana d' autre caɗele ɗe ganduɗa hoorema an a hawri hen holko mbawɗa en meftande en hay sok seeɗa? Bon alhamdulillahi kadi wona kadi caɗele poɗɗe noon foof par ce que y a 1 an de cela siko gujjinanoma te taw hawre enen paye korko taski ina fanda ina huccina mbeɗa sarsi boutique o ha heewi bagueji Dubaï ne gaari de voile Suisse boutique o yana ala anni wa weeruji pusa guireji taƴa kala hen keeɓe nawani keeɓe kori. e alors joni noon holno mbaɗɗa e ɗum ɗon? Ben ala no waɗa sana no waɗani mi dawi un jour garimi tawi mi bagueji cari
mbimi ijam ɗum de kam no wano mi wayatno kis ƴewmi tawi après eɓe tajjiri ɗi pousse vert o ƴetten keɓe mbawi nawde fof ɓe nawi après mbeɗa constat les gendarmerie ji ngari fof waɗama kono malheureusement ala hen ɗo feeñi jangga hen mbe jooɗi mbe dawi madame joom suudam e sukaɓam gaddi 3 millions mbi papa ɗum ɗo yo fuɗɗore d' abord ko boni ko allahu akbar mbimoɓe pourtant minen hen de ko fewdata ɗum nen ɗo de oyi kono ɓeyden hen ɗum waɗi ko hankkadi ko oy la et puis secrétaire uji ɗi gone wadde recensé ɓe bagueji mo gonno ɗo waɗnoɓe déposé ñooti parnoɗi kala hen mbo bagui mum fawino ɗon ñootnano anda a ruttama machallah ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa hoorema vraiment on teskima ɗum ene jeeya bon gote caɗele tan ɗe ganduɗa hoorema vraiment a waɗi ɗum énuméré holko tawiragal jangguinma e nder aduna ma an eyyi jangga tawiragal jangguiɗimi e aduna ko wonde neɗɗo pewɗo sa fewani mi wiyani ni tan tawiragal mais sa foccaki ganduɗa ko mbatta joguiɗa ko kaake janani kalduɗa koye joomum aɗa waɗa ɗum ala ɗo jaata ɗum ko wawi wonde foof tawiragal jangguini kam d'avoir des bonnes relations holli kam neɗɗo foof te yimɓe aroɓe am ala hen fof pinan mi nodda joomum yo ar mbeɗen fat ɗum kañum tan kañum addata hoore mum e hoolare e yidde ko joguimi ko donc ɗum ɓeydimi andude tan dekete peewal kañum woni fof tigui kañum ɗum tan ɓuurimi janggude e nanggude kam kala kaɗa waɗa sa waddani hen peewal e nunɗal woni peewal woni fof ok so tawi en gummimo ɗon aɗa dañi aɗa liggodira e hewɓe e nder Sénégal holɓe mbawɗa en waɗande yimɓe cité tan soko seeɗa par ce que mbeɗa andi hewani liggodirɗa Babine Abbas en par ce que saɗa liggodira mbeɗa sikki tan vraiment ñotanɗa ha ñotani président Macky Sall ñotanɗa ha ñotani El Hadj Baba Mal ñotanɗa ha ñotani diagraphe Amadou Dia Hammed Deme je pense que a ñowtanani e Babine Abbas en holko mbawɗa sifanade en mbeɗa wawi ɓeydade yajnude ɗum bisimilla sok seeɗa en jaltat Sénégal jeehen aduna o tarɗen Afrique jeehen Europe machallah way sen puɗɗirimo Mali ko goto tan cuɓantomami eɓe ganduɗa ɓe koye ma peut être sa nani joomum mo andu c'est un grand pointeur ok donc baɗono maître Mountaga Tall c'est un grand leader à Bamako au Mali ok on ko Mali e woɓɓe wonɓe nder Mali sen nangui ɗon tan heddiɓe kadi mbasawde voilà sen ummima ɗon jehen Burkina ok machallah sen ummima ɗon jehen Guinée won famille goto gonɗo ɗon koɓe commerce aji mawɗi wawi indude joomum c'est un ami à moi il s'appelle Aladji Mamadou Saliou Diallo on meeɗa arde Dakar taw sodani en valeur 2 millions 3 millions et tout le temps il est là Allahu akbar donc Aladji Mamadou Saliou sehilam no fewi noon kadi aussi donc Guinée sen ummima ɗon jehen Abidjan fa tabarakallahu sen ummima ɗon garten Gambie partout vraiment Europe aussi également parce que payen central toon mbeɗa wawi ƴettu tan comme par exemple Aladji Mamadou Dial Kane c'est mon client Mamadou Dial Kane goto namno machallah je connais Mamadou Dial Dimat c'est mon client machallah ko minen ñotantama pour rokkudem tan exemple de clientnaɓe men keedi alaɗe ɓe ngala en même temps aussi won sortisaji sukaɓe fanaynaɓe wonɓe toon so taski yoni kamɓe fof ɓe ndendinat keɓe jiiɗi wadde ko mbaɗa commandé am c'est un valeur de à peu près no heewi machallah 4-5 millions à peu près bagueji foof min waɗata ha par walla ɓe cooda bagueji mabɓe des fois ɓe gadda mais ñootiɗi tan vraiment mbaɗa paqueté nelda waɗa paqueté ɓe won jogniɗo ɓe ɗo hen koye juuɗe mum rewata après arto ara e am so paari arana ruttina ɗum ok est ce que ene waɗi sukaɓe jangguinɗa ha heewi holen comme ha heewi mo ganduɗa hoorema hannde enen naftoro ɗum eyyi bon un cousin
mo ganduɗa hoore ma ko koye am wonduno kañum wonno gérance avant kañum wonno gérant atelier o avant wiye Moustapha ko joom suudu manda ko miñum mawnum joom suudam wiye Moustapha on joni yalte am koye am wonno heeɓi heɓat alhamdoulillahi nen nder foire on gollo normal foti andude ba Moustapha normal adi Moustapha voilà donc on machallah nen liggo mi anda ko dañata kon mbiɗen andi kam omon golla on yumsani ko nan en plus aussi e banggue kadi yakhadi aussi yakhadi dia kadi onne kadi koye amen wonduno e kadi woni joguiɗo hande jagraf ko barakallah machallah ayi joni alhamdoulillahi ko machallah non non parce que mi en waɗi comci makko ɗi ɓorni voilà janggoɓe kam ine jaaha mi jangini waɗiraɓe am hewɓe e woɓɓe aroɓe gollo machallah atelier o ko galle quoi ko université quoi ok atelier o ko ɗum université so tawi comme par exemple hande enen mbawi famde to banggue familial est ce que galle o aussi ko ɗon yalti par ce que madame aussi paraît quelque part mo jogui boutique makko oui madame jogui ko business ko ɗon o yalti walla ko business wawi mo ko ɗon o yalti effectivement ko ɗon o yalti par ce que ɗo woni ɗon ko kanko wonno secrétaire particulier am en même temps ha Allah waɗi galle gonɗo cité Aliou Sow de magasin au Paris mbimo joni ni batten enen fof en mbawa ñaldude ladde galle o aussi ko sukaɓe ko janggoyoɓe so mbeɗa yiiɗi ɓe ande hol heure mbeɓe gartate e galle o ene moƴƴi kadi so neɗɗo ari taw ɗon neɗɗo e galle o donc aɗa wawi arde ɓayde alhamdoulillahi ko magasin joguiɗen toon te galle ma dawa hen ñalla hen tawa yahani a tampani ok est ce que an hande Aliou par ce que enene toɓɓe men ɗumine est ce que wonmo hande mbo ƴewata e nder aduna o woni darogal ma mo timtotoɗa oui holon Amadou Dia Alhaji Amadou Dia ah bon oui pourquoi voilà nenam wiyanno pende dena andi ko waɗi kono ina andi ko waɗa pende dena andi ko waɗi kono également ina andi ko waɗa tout à fait min ne mbiyatmi mbeɗa andi ko mbaɗmi kono mbeɗa andi Amadou Dia ko waɗnimi allahu akbar bon en fait jagraf ko diallo gumɗo quoi kanko eyyi bon kalami ko hakkude mon hakkude amen bisimilla no wimama ummimi ɗo jeehimi Paris en 86 so jottimi toon ko kanko tawmi toon est ce que o wi miñam ari mbimami ha mi ari o wi holko jiɗɗa wadde joni mbimi ala min kala ko mbiɗami ko ɗum mbaɗanmi allahu akbar o wi joni ɓaydi kadi tailleur donc kanko wonno représentant les machines ñotirteɗi ɗo à ce moment là nder Afrique e aduna si kanko wonno représentant mum Malakoff nofri François Copé ok o Malakoff en France allahu akbar o ari min jeehi to usine to o wi o ko miñam o ari ko darde masinaji Allah waɗi mbaɗimi commandé masinaji ɗi diramba gonanmi o toon chaque mois mbeɗa yooɓa te kadi koye jungo makko on rewata est ce que wayno tan o nawa wersoy allahu akbar Allah waɗi nde ummotomi toon taw masinaji ɗi codannomi ɗi mi yooɓi ɗumen ha fof wonti andi fof hankkadi min ñande codanmiɗi nde mandan ñande mbaɗanmi ñande gasat nde woni toon après quelque temps ñande ɗe mbaɗata nde livré fof ko kanko waɗi ɗum ƴetti ɗum en charge masinaji ɗi dal kawromi muɗumen mbi sikko ga e Sénégal allahu akbar est ce que machallah machallah usine aéroport destination Sénégal ko ga kawrimi masinaji est ce que andi on ɗon so waɗnima ɗum ɗon o waɗi participé e nder gurdamam si e nder vraiment avenir réussite ma fof voilà c'est ça donc ok e wona ɗum tan ene heewi kono ɗon ɗum nden toɓɓere kam on kam wawa haalede ma andinma aussi galle dimata o ɗo temps événement en 89 hakkude Sénégal e Mauritanie nde histoire o waɗi nde yimɓe ummima gandaɗo payi Allah waɗi nden taw mbaɗi ɗo e on moment kalanmomo mbimomo galle lesso tawi ala gonɗo hen mbiɗi luuɓa kam pour wandira jibnaɓeɓe mbawa hen wonde o wi ɗum kay miñam taw mbo fonno yaade duttidiɓe makko ha Fouta min degloy ɗum hande ko ɗon wona allahu akbar ɗum ɗon mbaɗan ɗomo ɗum non on ala en plus galle o mo holluma gueɗelam e nder galle o Baye Ndiaye mi meeɗi ɗo yidde yaade Koloda
Kolda mbi jogui toon paraji ko gila e temps Demba Nayen famille ja emen jeehi toon ndewe jawdi toon keddi walla toon lutti ha Allah waɗi hen mawɗo goto sanki mbimi mbeɗa yiɗi yaade Kolda kono je ne veux pas passer par la Trieste. Donc ummimi ɗo Baye Ndiaye Allah waɗi no nen mbo waɗa piloté les avions o wimmi manda dal holno tinirmi omo fota yaade toon kis Allah waɗi kalanmomo ɗo o janggo 8 heures yo taw aéroport non gaz ɗo base militaire Ouakam 8 heures ɗon tawi min ummi ɗon min jaadi Kolda o wimi ƴettutama avion nen fadma nde parɗa fo jehen. Allahu akbar machallah gonmi toon mbeɗa waɗa jiɗmi yiyade fof mi yetto e jomum men ha parmi min garta aéroport o artirimi ɗo e Sénégal machallah baɗan ɗum ayi tout récemment Aissa Dia darde dari e ñalawma Demba Nayo tañiraɓe Demba Nayo ɓe o dimat battidirɗen so Allah jaɓi inchallah. Donc ko gueɗal joguimi e galle o kono fof noon ko grand o rokkimi ɗum. Merci ɗum waɗi kanko woni timtoto galam kanko woni daaro galam koye makko machallah ɗum ɗon yo Allah yawru yo Allah yaw nawru ɗum yeesa par ce que ɗum ko ɗum hunde mawde so tawi a wi an aɗa timtoro e Diagraf Dimat je pense que a juumani kadi ɗo pawɗo ɗo koyɗe ma ko ɗon kadi ko kalɗa ko fof ko seedan fagal bangal fayida garen tan e ko ganduɗa ma presque kañum woni wattande yewtere meɗen woni ñalawma ɓoyani hay hunde ɓesgu Demba Nayi ko ɓuuri ko welde dimbannaɓe fof woni ɓe inniri ɗum jinnaɗo men gorko woni Djiby Malaɗo Kuulo haw hol sentiment mo joguiɗa hen e hol jettoru ndu joguiɗa fewde e dendagal ɓesgu dimmannaɓe nangunoɓe hen ha ɗum ɗon wawi latade hande o e konngol nene ma monsieur Sow. Monsieur Sarr jettoro alaɗa haaɗi alhamdulillah par ce que te ɓe mbaɗi ko foti noon est ce que comme no Aissa Dia no mbirumami ni Aissa Dia nde yahat walla ndo haalnande programme o woppi ɗo ko ñawɗo ene tiima woni kaw men Yero Sarr ha Allah waɗi rutte jomum tout récemment a yi ñande ummorɗen toon wiyete hen sanki si il a fallu aussi que rutte wallahi ko noon wori o wi so wonano an Aliou Sow no mbaymi ni tamputi te mbeɗa woppi ɗo ñawɗo so wonano ɗum hay goto wa kam ɗo ummide pour nawdemi Fouta oɗo saha mais ordimen toon 2 jours nde jottiɗen tawɗen komo pari fof machallah darde makko yiyama Amo Dia Diagraf o wi ko galle o hay hen goto to walde e goɗɗo e suudu go fof yo uddi tan suudu machallah ndomin jottumi tawi komo humi gaari ɗum ko golle maɓɓe kamɓe Aissa Dia ina duwne ina yette nde Allah ɓeydata balɗe muɗum wonda e cellal kanko e dendagal famille o d'ailleurs o noddi haade min fuɗɗade émission o noddi non vraiment waddema remercier min kaldi donc fof noon min mbiyanmi ko golle grand o Diagraf Allah jamo Dia merci wonko ganduɗa ko hoore ma wonɗo hunde yiite kono won ɗummi kono kamɓe fof mbeɗa sikkima taw ko Allah windiriɓe hono ni ko ni mbayi galle o kadi galle dimannaɓe fof to banggue dimannaɓe jagguɓe manifestation oui ko hen paami dimannaɓe mbimi mi ala ko mbawmi wiideɓe tana yo Allah yoɓɓe moƴƴere amin yo Allah ɓeydanɓe suturo waɗanaɓe barke e kala keeɓe mimi kadi yo Allah waɗa hen barke darde mabɓen a wawa wiide ko ni foti par ce que min aɗa andi kam dimannaɓe wonɓe ganda kam gonga par ce que wonɓe kawrini wonɓe ganda même jour mbi kam beela ko o woni Ali Djiby wonɓe ganda kam hay min kadi wonɓe mi anda kono ɗum fof ɓe kollirani ɗum nokku ko nokku maɓɓe min Dimat somi yeehi toon hami woni ari toon mi hewani toon diwde 2 jours a yani hay ñalawma o e jour e hoore mum ko toon goppimi ñalawma o ene continue min gartimi e gollam dimannaɓe mbiyatmoɓe tan ko yo Allah yoɓɓe moƴƴere darde maɓɓe yiyama hay goto ha haalde no foti guila e waɗanoɓe bâche uji adannoɓe chaise uji yaltuɓe galleji mum nani en hoɓɓe jippi leece muɗumen lelde en hoɓɓe ɓen holko mbawɗa wiide ɗumen sana yo Allah yoɓ ɗumen darde maɓɓe yiyama te yeɓe gandu kadi eɓe mbaɗi keɓe foti wadde ɓe mbaɗi kadi keɓe gowi wadde par ce que Dimat hande so kewni hunde nder wuuro goto fof waɗi hen fodde mum ko ɗum ganduɗen ko ɗum eɓe gowi ɗum noon en mbiyatɓe tan yo Allah yoɓɓe ɗum ɗo kadi mbeɗa nanguno ɗum wadde
gilli nde ummiɗen toon kono Allah hoddirani nden taw hawre Allah waɗi sankare nde waɗi ruttama toon artama wonami haajuji goɗɗi kono jettor mabɓe fotani tardude très bien jarama kono hande yoɓe gandu keɓe mbaɗi ko yiyama est ce que enen ñaago Allah yo Allah ɓeydanɓe suturu yo Allah ɓamtu dimat amin yo Allah kadi waɗa barke ɓesguuli ɗi amin hande welimi dimat jaafoɗon mbeɗa andi mintaji men goɗɗi kono welimi dimat hande a arata aɗa maha walla aɗa sohli hunde électricien nan toon plombier nan toon carreleur nan toon et d' autres choses aussi que kala ko mbawɗa sohlude hande sa namnima e nder dimat a dañat ɗum taw wona daaro hay nokku ɗum noon yooɓe tinno surtout développement ko noon ardata gonga cohla hunde daña jiiɗa hunde jiiya donc noon développement ardata donc yooɓe continue sukaɓe yooɓe tinno eɓe ɓeydo wawde hunde taw seɓe cohlama eɓe keeɓe taw kadi eɓe naftoro machallah voilà donc machallah Modou Aliou Sow annaɗe yette en même temps aussi jaafoɗa kam waɗen hay so 1 minute walla 30 secondes pour yettude wandiraɓe guedenaɓe par ce que ɗum ɗo ko miijo maɓɓe minen ɗe jiiɗami ɗo hay hunde kadi mi wonani hen ko hen jeeyami noon kono hay hunde mi wona je suis rien dedans ok vous êtes juste un petit non, je suis rien dedans. Je suis rien dedans. Comme le capitaine Diavirumani. Il est membre de je sais pas comment il est. C'est un simple membre. Voilà, moi aussi. Parce qu'il ne dirige absolument rien. Mais je suis plus simple même que lui. Ok. Parce qu'une fois, nous avons dit que le capitaine Diaye, bimom e wonde mais fedde demma nay hollin cadre jogi il a cité oui Ali Sow oui exactement il a cité c'est ça non moi je peux vous dire vraiment nous avons qu'une seule cadre c'est à lui ok merci un seul cadre c'est à lui descend voilà il est un seul cadre dans le membre de Taniraɓe Demba Nayi parce que kanko jogi dossier ji ɗi machallah hande ko cohluɗa andude kanko jogi te so haalnani ma famata donc min ɗum waɗi wiide min de kanko fof jogni kam fof te mbeɗa andi kadi ko jiɗmi ko so haalni kam ɗum mi famata ɗum noon enen jettaɓe e kaddi vraiment kamɓe fof ni ɓe ndiɗori gueɗenaɓe le président Alassane Gaye e kanko vraiment secrétaire général mi kam ko secrétaire général mbawmo wiide e dendagal kamɓe nottinoɓe arde e koɓe jeeyi ko eɓe kolli ko kamɓe jeeyi darde mabɓe ne hen e pellital mabɓe en ñagonotoɓe Allah yo Allah yo nawru ɗum yeeso waɗa pamodiral noon e nder hen inchallah yo Allah ren amin ya rabbal alamin Aliou Djiby malaɗo kuuna Seydi Sow a jarama en tout cas ko yimɓe jinno andudema foof min gandi ɗum ko yettudema ko jarnudema e duwanadema surtout e jaɓande en oɗo émission mo ganduɗa hoorema vraiment c'était imprévenu mais ko yinnode vraiment yawtinde ɗum ko alay saago ɗum wawa latade ɗum noon ko jarnudema no fewi yettudema no fewi yettude également nos techniciens par ce que kamɓene aussi sa tawɗaɓe ɗo joni ɓe gonno ke tournude émission ngaji ɓe goni ke hablade yidde juulede sa yi heñade nde foof ɗum ɗo nen hen mais min également aussi comme jiɗɗo yaade joni tan Fouta donc Allah jarama a jarama kadi a weltanama yo Allah weltema ko waɗi inchallah mamen mbaɗ descente toon to atelier ma to comme ça min ɓeydo andude d'accord donc ɓeydi mi yetti ɓeya accat mi yetta ɓeɗo ne par ce que woni konngol am battidigol eɓe jarama jettoro min payo juuɗe ma jottina amen ɓe jettoro andude an tan goto awa wadde keɓe mbaɗata ko awa wonde to e caméra o wono gay ɗum ɗo et tout donc hunde ko go fo ɗo heedi ɗo darde mum golle mum en ñaagoto Allah e barke oɗo aljuma kalɗo gooto men woni yo taw so tawama ɗon hersata est ce que amin ya rabbal alamin ɗum noon ko an e technicien et toute la radio et la télévision on jettama onon ndune yo Allah ɓeydu ɗum ɗo no mbirunmami ni tan e Dima TV yo Allah wat ɗum ha wona France International RFI woni France International won Al Jazeera won CNN yo Allah waɗa ha ɓuura ɗum doole yekkito ha dow tawɗo tolna fof ine yiye ine nane yo Allah waɗan men ɗum e barke oɗo aljuma e barke leydi meɗen Sénégal Allah waɗa leydi ndi kadi jaam Allah waɗa leydi ndi jaam Allah waɗa leydi ndi jaam yo Allah suur yo Allah dando allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar yo Allah suur yo Allah dando yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah waɗan men jaam amin ya rabbal alamin amin monsieur Sow amin a jarama no fewi vraiment bismitiɗe ɓe gasi ha laaɓi ceerno